jaynde ji leydi Senegal hande definir agence de presse sénégalaise di ngarti koy baylugol article 87 article chapande jette jeedidi mo yumma sariya leydi Senegal e wayno non critiqueaji di kewi haluluji di kewi hande do tajere chapande jette jeedidi woni article 87 waawi itede wiide jaynde enquête wi fin de polémique ngari kam tiadele de ngasi ya labi cer e wiide docteur Malick Diop député benno bok yakar o yi hore jo leydi Senegal Macky Sall kany wi ministre de la justice yo war fere wayla o do article wara supprimé o do projet mo ganduda ko kañum fonno waydude article 87 groupe parlementaire benno bok yakar majorité présidentielle be do non ko kañum bi altine hanko e udit gol to bangé batu assemblée nationale de o do projet de loi taw ko baylugol article 87 constitution yo itala ba cer baylugol article 87 constitution non waawno so wadama tan lamdo leydi Sénégal Macky Sall no pamirten ene way momtude wada dissoudre assemblée nationale taw ko sans délai e wite dum o momta dum ha laba cer dum wadi non addi cadele no feewi to bangi opposition e société civile yimbe ngulli en bi dum do fotani wonde wana lawol e disposition ji di jogi article 87 assemblée nationale odo o wawa momtede so wana do yenne e duubi didi dum non sabi baylugol odo yenne article addi cadele lamdo leydi Sénégal Macky Sall so tawi article o waylano ma nyalaw ma hanko ombo jogo fartagneji wawde momtude assemblée nationale tawi ko don e don ko non assemblée nationale o kanyume hore modum dey so mo momti dum ko ma halde président premier ministre sobe pa mondiri dum momte tawi koko yaay ko yaati kono so article benni tan dum no waawan no laataade jaynde lo temoy hore jo leydi Senegal Macky Sall recul manam o yaatri tiagal dum do ne kadi opposition société civile lambe leydi Senegal Macky Sall filliti wadde retirer wi wadde o do projet de loi ponno do wadde woni article 87 to bangi constitution yumo sare leydi men ngitte mba wala be jer sababu no addi tiadele Macky dissou son projet ne wayno projet makko mboyi no wadde e wiide jaynde lo quotidien woni addude article 37 to waawi wiide wayli e constitution dum ma hokkano mo fartani wawde momtude assemblée nationale kono dum non wattindaake latade nyalawma hanko hankadi kam hala gasi hore jo leydi Senegal Macky Sall ko wari hankanti fere mako ko wadde retirer purement et simplement le projet de loi en question manam o do projet de loi article 87 o yiti dum hala bi cer maire mbo Kaffrine Abdoulaye Wilane wi Macky Sall reste un président humble et citoyen qui écoute Macky Sall dey ko lambe leydi kono kedotodo ben lamminbe dum be yenne no hanirte ni dum sabe waddum retirer jare les echo artien wi le pouvoir recule face à la pression et retire le projet de loi ene wayno tiki lamu leydi Senegal adibe ene wayno be jatri tiagal kayde wadi haluji kewdi e polemikaji kewdi ciddi kewdi dum wadi be jatri tiagal be ngitti o do projet de loi jogorno do wadde taw so wadama lamdo leydi on ene wawno momtu do ne don assemblée nationale leydi Senegal jani sid gordien wi assemblée nationale ene wayno be chalima mayde manam refuse de mourir no pamirten e député ji di kambe fof be jadaani e gal do yenne gedal nyalawma hanko wona be opposition wala société civile ala hay ben be ganda koy pouvoir on goni observateur kanyum artito bangi argument ji parlementaire be ganduda be ko fellit be wawde wiide jaadani hen article 87 be ngarte miijoji mabbe be bi non dum do en kadi ko hunde fonde wawde wonde so tawa man adde tiadele kono Macky freine en urgence selon le quotidien ubiete de besbi be ngarte hen be bi article 87 o mo jogorno addudi tiadele mawde te kadi so wada non bo mo rokkano fartangi wawde wadde dissoudre woni dissolution wawde momtude assemblée nationale leydi Senegal ko dum sabi non itta e o do sa dum mudire be jadi men so mbadan abne dem dan ma info mbadan abone mbadan active cloche kalkabuji gardi bawo yettade on nalla jaraama on jaraama.